fulɓe ndenten polgu keɓen fulɓe ndenten beele kuleɗen bonnitoɓe leñol men ne gueto ƴelde en caloɗen taaro bonnidde ndento en fulɓe ndenten holko saabi peccor men mawni kinade ha wayno jullari fetto ha wontana ɗum boomare julɓe juuɗan e bajjo Abdoullahi Aminata tagaraɗo jurɗa nelal timmode lowaɗo cuusaɗe muñal ha timmi gari yuuɗi hakkille timmi wettinelal ha timmi ñande foof gari ɗo timmi ñalleɓe foof noddita so ɓisi hoto keddoto tawi duna min sasitaki taare ma joomam haɓɓi tagoje muñɗomo heppani jewdiɗo golleji ñawowo jiyaɓe jeyɗo bindi noɗɗuɗo jobdidi nelawo nelaɓe diwroɓe inde Allah sekoɓe kam ardoɓe birnide waɗiɓe taggoto jiiɗo kettani mayo Sénégal mayo Gambia mayo Casamance tacumi pami Joliba ngabumi pami Matina jom nayi dañeji e leliraji Matina salminoya galle Amadou Ampate Ba Poulam tunima futa jalon tunima futa fladu tunima futa toro tunima futa matina